yamde jeɗiɗi filmaji capanɗe tati yoni to Rosso Kerol Mauritanie Sénégal tedduɓe bisimilla moni kabruji ɗi. Oumar Mamadou Sow e toɓɓe mawɗi kabruji subaka ɗi caggal nde suudu tambindo dosgal Sénégal riwti sariya laɓɓatingol kuulal yaafuyo bonandaji batnoɗi immade hitande ujune ɗiɗi e nogas e goo jaggi ujune ɗiɗi e nogas e nayyi lorinoɓe kame koreji warinoɓe kolli yidde mumen nde sariya waɗata ñawoji e dow majjum ete maɓe joƴƴin gullitanɗe maɓɓe temedde ɓiɓɓe Guinée wonnoɓe e gonka ko alda e sariya riwaɓe to leydi Mauritanie ina jokki gila joni balɗe kewɗe wonde ɗon ɗo Rosso eɓe jooki ɗum ko wuuro herodirgo e Sénégal laamu Sénégal ni ina sali udditandeɓe damal muɗum tawde ɓe ngala ɗereji labtuɗi ma en kumpito caɗele maɓɓe e nder kabruji ɗi. ma en jatton to Côte d'Ivoire caggal nde Tidiane Thiam candidat jo lande PDCI RDA riwa e ɗeri wotoɓe ɓe hanki lando makko noddino seppo e yeeso cuuɗi ñewɗi ɗi kono gon seppo nota kono feewi. tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde daari duniyaru on calminama en kaali joni gardini ndi caggal nde suudu tambido dosgal leydi Sénégal ina wayno ɓami pellital riwtude sariya jogornoɗo addude laɓɓetinde mbiyen kuulal yaafuya gotane ngal e darode nduɗo lewru to suudu sarɗiji leydi Sénégal tawi ko députéɓe kewendi ɓe Pastef ina wayno gotno ndin ɗon kewendi ina wayno ɓeɓe ganduɗa ko heɓnoɓe lorade ha e koreji warinoɓe hen kolli e oɗo saaha kay eɓe jiiɗi yo ñawoji darni e bonandaji batnoɗi ɗi eteɓe ganni joƴƴinde gullitanɗe maɓɓe gam ñawoji ɗe mbawa yuɓɓinede. Ibrahima Niang yiidi e ardiɓe fedde ɓen loriɓe keɗonin jantore. pellital ngal ina udditana amen joni lawol ñawore wonande waɗɓe bonandaji ɗi e wargoji ɗi e konngol Aminata Ndiaye gardiɗo fedde rendinde ɓesguji waraɓe e gañiɓe e seppoji batnode hakkude hitande ujunnaji ɗi e nogas e goho e hitande ujunnaji ɗi e nogas e nayyi. ɗum waltini min seeɗan ko ɗum min domuno gam sariya waɗe uditani min damulel famin mbawa waɗude wullitango miɗon noddi koreji loriɓe ɓe e waɗude go wullitango joni ɓe kolli min sariyawol yaafa gongol tosata toñe ɗe foof hono yuppugol ƴiƴan e tordugol pour que justice soit rendue. Abdoulaye Wade yiɗi ko sariya te kadi o ñaaguima laamu ngu waɗata kala ko wawi gam wallude ɓesguji mayiraɓe ɓe. ñawor nde ina wawi nawrude ɓen waɗɓe bonondaji guila hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e goho ha ɗo to gonɗen minen komin paadi e laamu ngu tan ko ñawore nde waɗe saabu wonki ko hunde nde ganduɗa ina tiiɗani neɗɗo no feewi ɓen wasɓe ɓiɓɓe mumen e on saaha ha joni nana tan ina goya kono noon kayit goto lawol ina wawi waɗede to ko ɓen wasɓe ɓiɓɓe mumen foof ndendi on kayit gamni wawde yilade ñawore. e nder pellital ngal suudu toppitinde dosgal leydi ndi holliti wonde watnoɓe wargoji e golle bonde goɗɗe mbawaka yaafede nde fedde felliti wadde wullitango e yimɓe ardinoɓe laamu ɓennugu ngu. Ibrahima Niang, Dakar, RFI. Ibrahima Niang.